ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daaru harmayni sarifayni ceerno ahmadou dia almadi ko on waktu yoni ha to duɗala ceerno aliyu diawo to kermasar ha to tableau feraya duɗala ceerno wocci kaw abdoullahi touré eko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal hande o subaka yuɓɓinama ñalawma diaspora gam teddugal ruttudeɓe ɗum yuɓɓini ɗum ko hoorejo leydi ndi sénégal kam yogay terɗe gouvernement o e tawtorede yogay diaspora ha tenti noon diaspora coftal ɓalli leydi sénégal to leydi mauritanie jagoɗo jangle ndi holliti fandare mum o saaha ko nannude sukaɓe réfugié ji taweteɓe leydi mauritanie taw koye systéme jangguina jangde leydi mauritanie to leydi mali has bacca mouhamed yousuf baccoli camére ko yiyata dumbuya ma keddoye kaso ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde ɓe daari e yeeso suudu tuuma oɗo saaha dossier ji mabɓe nawama to suudu nodditno ndeɗona ñawore to leydi guine konakiri caɗele tewa nana tan ɓeydo e konakiri ɗum ko caggal jonde hakkude jagoɗo gaynaka kamɓe ɓeena buuseɓe tefankoɓe kolliti ko caɗele nden kay kisala e nder leydi ndi kabruji mena manamin hatto guine bissau burkina faso ghana ma jaton to rdc congo cameroun jolam jaɓeri jadaten koye musidɗo meɗen alhassane oumar mboca musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isman ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bou beesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjine yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslaari sappo ya jeeɗiɗi bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ma en dia ha tun to cuuɗi meɗen ndulmaji dembe hande o ne jogui sunare mawde no fewi taw kadi ko ustare wonande ceerno Alhaji Ba walla mbiyen ceerno Baba Alhaji Ba mo ganduɗa ko gando moƴƴo newiɗo keptinaɗo no fewi kam yalti aduna oɗo jamma beɗɗoɗo hen o ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndulmaji dembe eɗen nelde duwaw noon dendagal ɓesgu makko kala eɗen nelde duwaw kadi mawɗo galle o woni Mamma Alhaji Ba kami miñumen kala kono ne kadi musidɗo men Demba Idi Ba e dendagal en ɗam babaɓe en ɗam gasamboɓe en ɗam sarɓe en dendagal en ɗam ndulmaji kala nelde duwawde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kanko e dendagal maaɓe julɓe kala taw koye dow inde Abou Ceerno Abou Baydi Kaw ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndulmaji denɓe ɗo e najjayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw wonande Amadou Mbaye di makam Coutir Mbaye kame jewsude mum sohna Aissata Ba kono ne kadi sohna Binta Dioba ɗum ko jaltugol aduna hanki o miñum sohna Aissata Ba yalta ɗum hanki o toon to Nouakchott ɗen mbiya tan de jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kanko ya dendagal maaɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw walande musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia goto mo kewɗen heɗade e jayde moon weltare TV ɗum ko jaltugol aduna goto e jinnaɓe makko biyetenoɗo Siley Djiberi Mbothia yaltade noon ko toon to départ wira ko hande o wonande toon to guenale mo Ndor Mbosso mo nelde duwaw dendagal ɓesgo kala jayde weltare TV musidɗo men Waly Abbas Abdoulaye Sarr e dendagal yaadiɓe jayde kala nede duwaw Alassane Oumar Mbodj e dendagal enɗam mboƴnaɓe kala ha toon to Ndor Mbosso ha toon to Sara Ndogo Djiberi e dendagal Mauritanie kame Sénégal kala kumpital men ɗemgal pulara garten koɗen kabaru musɗo no fewi toon to Yeumbola Nord ɗum ko guileñande nayyi nduɗo hen lewru ken tolno hande e balɗe sappo e ɗiɗi ɓeɗo hen sukaɓe rewɓe ɗiɗo koɓe majji ha hande ɓe jiitaka woni Khadija yarat koye duuɓi joyya goɗɗo wiyete ko Funne yarat koye duuɓi tati kamɓe ɓe majji ko toon to Yeumboul Nord ne tawe nder Dakar nene mabɓe biyeteɗo Diala oɗo saaha tampi no fewi ñamata yarata ɗanotako
ko bojji tan wuuri ngam andade suka mum naati oɗo sani tawe to hôpital ngam hebde safare mum ko waɗa ɗum ko noon wonde gila e jumaji e jamaji haye commissariat ji kala e finoɓe tan to Yeumbeul Nord kala haye layti rendo kala jomen nana dari darde tindilan ngam yiilade ɓeɗen sukaɓe ɗiɗo hadde jamo duuɓi 5 kono kadi e fune mo duuɓi 3 majjuɓe gila 4 nduɗo hen lewɗe ɗen gandi Yeumbeul Nord ni heewi galleji keesi maheteɗi kono kadi ni heewi wande dorumaji kame calli e diƴƴe ɗen gueɗe kala ha oɗo ñalawma hande noon ɓe cuwa taw yiitede ko tampere mawde woni hen Jayde Weltare TV noon ne wiya tan yo jomiraɗo hollit tawne wuuri ene selli gartaten koye ñalawma diaspora ɗum noon mawninama ñalawma hande o taw ko toon to Sikkada ɗum noon ko toon to Diamniadio ñalawma hande o e tawtorede horejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam yogay terɗe gouvernement leydi ndi Sénégal hoore jaggaɗo leydi ndi Sénégal Ousmane Sonko kono ne kadi kolaɗo kuuɓal wonande cetal ardiɓe diaspora woni on mo mbiyata Sarifa walla mbiyana Amadou Sarif Diouf ko wona ɗum ko noon subaka hande o wonande diaspora naɓe hewɓe kaya tawtorama to banggue diaspora ɗanniɓe ha diaspora sport kala mbawi tawtorede toon to Diamniadio ɗum noon ko ruttude teddungal nonne kadi ko fate diaspora cuusal mabɓe jambaragal mabɓe e katantagal e darde mabɓe ngam wurde diaspora ladde no wayi musde ni kono kadi ko noon ngaaluji mabɓe natirta e nder leydi ndi Sénégal kono kadi e miije peeje darnude booño mo ganduɗa taw ko booñ irowo ngaaluji wonande diaspora ha wawa wonande leydi ndi e kamɓe kala gartam mawɗam no fewi toɓɓe kewde noon dañi ko hooreji leydi ndi haali hen wonande kay kuccama e wallidde ɓe diaspora ha tenti noon diaspora coftal ɓalli walla diaspora sport ɓe ganduɗa kañumenne hande o wonɓe caggal leydi ko milliard uji nannata e nder genni ndi leydi Sénégal ɓeɗo henna kala pota woppede caggal taw koye dow oɗon sifa hoorejo leydi Sénégal tottiri drapeau arara en gendi leydi barawɗe teddungal ɗe leydi Sénégal jogalɓe wadde ñalawma janggo mbaynigu toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor yaɓande toon to Maroc ɗo ganduɗa wonande fetta toon ko kawguel kuɓeeri Afrique ɗo tan e balɗe daɓɓe seeɗa so jomiraɗo a haaji keddoɗen koye Diamniadio hooreji le ndi kikiɗe hanki o udditi toon wonande galle ɗakkowo laalaɗe otoji armé leydi ndi Sénégal ngol woni goo noon wonande Sénégal waɗi taɓal taw kadi koye oɗo henna sifa hooreji ndi wo holliti ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe tigui ƴellidde wonande faggude to banggue koñinkagal ha wawana hoore mum ɗin ngaaluji jaltannoɗi taw kadi ene paya toon to caggal leydi ngam sodoyede otoji taw ko koñinkoɓe ɗum noon ma wattu fewnede e nder leydi ndi ɗakkuɗen laalaɗe ha wona otoji garɗuɗi ngam wallidde sembe armé leydi ndi kono ɗum ko kanko hoorejo leydi ndi wo holliti jagoɗɗo wonande ko fati e armé leydi ndi oɗo saaha himme mabɓe ko yidde kay fewnude doronaji ɗi ganduɗa ni ene ɓeyde kay ƴettude nden ka ekkisal wonande leydi ndi Sénégal garten ko fati dossier ji taw koye ɓen tuumaɓe dirtingol yogay ngaaluji leydi ndi taw koye temedere e 25 milliards ko préje franc CFA Ɗahiru Sarr homme d'affaires mo ganduɗa nangganoɗo guila 27 février ha hande ko hande hetta e yeeso catal ɓen rewintoɓe gueɗe tuumaɗe to banggue dirtinde yoga e ngaaluji ñalawma hande noon huccodiri e oɗon jugement en garto hen Farba Ngoma ñande altine darinoɗo e yeeso ngal catal hande o kadi arti e dow oɗon sifa kono ko hande tigui wonde ɗaɓɓade avocat ji makko beele ma o yaltu walla ala o heddottono ko wonde kala ma en garto hen so jomiraɗo a haaji gartuɗen koye ceerno Alassane Sall eɗen gandi ko sarɗi yanke ko dawri yanke mo ganduɗa hande o dari darde tindilan mo ganduɗa assemblée nationale mo yonnani gueɗe kewɗe ha tenti e sariya leydi Sénégal ko fati banggue ASER taw kadi koye ñama ASER taw koye ɗen koppareje ɗe o namdi ko fate ngal gollorgal e ardiɓe muɗum guil nden hande o heɓani hen ko laaɓi o holliti wonande ɗum ma o naw ɗum e yeeso sariya leydi Espagne beele ɗen gueɗe kala ɓuura tigui laɓɓitinede no fewi tribunal mo Ziguinchor ken tolno e officier national
officier ji taw ganda ko l'officier national ko fate bange wonande taw koye liggotoɓe état civil kamne wondi kadi ene wondi kadi agent ji liggotoɓe hen walla mbiyen l'officier national haɓatoɓe ko fati e bange fraude OFNAC ngal cetal wonande kay ngal cetal jafuɗon darna ngal maɓe gon sappo e ɗiɗo neɗɗo ɓe noon ko ñande nogas e ɗiɗi nduwlewru ndu gonɗen ko nden ɓe jogori darade yeeso cour d'appel de Dakar ngam sudde juuɗe maɓɓe ɓe gonda maɓe jogoro ɗum Jame Kissal e gartugol Moustapha Ka ɗum noon ko haɓade wonande jeenari bondi kamen mbuñaari e ɗeɗon gueɗe taw koye ɗin sifaji kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni kanko Mohamed Bamba Cissé o yaltini hanki circulaire makko holliti nde o yeehi toon to suur sarɗiyeji do leydi ndi Sénégal wonande sarɗiyankoɓe hewɓe garti e wiide dabaji ne lepte nder leydi ndi ko wayno pucci en bamɗi en ha tendi noon pucci o holliti oɗo saaha omo jertina ɓen waɗoɓe ɗum ɓe kono kadi o holliti oɗo saaha wonande ɓen tambiɓe wonande nden kay kisal e région ngaji leydi ndi Sénégal kala nde mbattata haqqillaji men kala kay lepto pucci walla daaba yo kuule cattuɗe pawe dow mum eɗen teski noon to banggue Sénégal ha tenti Dakar ɓen joguiɓe pucci e saretaji a yiyat tan neɗɗo rimda e puccu ko wawana nawde so ɓooyi tan hakkude talinet jiiya saret beeno puccu faye dow ɗen gueɗe kala walla jiiya joomum fiye puccu tan ha waɗa julɓitande bonde walla gaaño te ene ñamminta yarnata ɗe gueɗe kala so joomum nanguirama ɗuma kañumne ko satti koko fawete e dow muɗum woni ko yaltini ɗum kanko ona jagorɗo o suudu sarɗeji ndo leydi Sénégal on gardiɗo ndun suudu woni El Malick Ndiaye o dañi waddude jungo e jungo taw kadi ko koolaɗo kuuɓal banque mondial banggue Sénégal woni ko mo ganduɗa miwa ɓe mbawi tigui yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fade banggue ɗoftodiral wonande Sénégal ha ten to banggue transport taw kadi koye oɗon fannu e wiyande 2050 taw koye nden goɗon miijo e ngal ɗon ballodiral to yaraka ko sehilaɓe ɗiɗo hamnoɓe gawowo goto kañum wari sehili muɗɗum kanko on gawowo ono no wiyete ko M Fall mo duuɓi 40 sehil makko wiyete ko Mattar Sow mo duuɓi 30 caggal duko mabɓe ko nden o rondi on nde o fiɗume leydi heddudaki e wonki kanko on noon M Fall gawowo omo tawi juuɗe ɓen dadiɓe waɗa garde à vue ko waɗa ɗum ko noon lorsque ne rewidi e pele nga wargo ngo o waɗi oɗo hen biyeteɗo Makhtar Sow ko fati banggue trafic de drogue ko ɗiɗo mbiya teɓɓe nanguira ko 149 taw koye foɗɗere FIFA drogue moɓe nanguira taw koye booli toon to Fatigue oɗo sano ɓe mbaɗama garde à vue ɓe teskira noon ko yadeɓe toon to leydi hoddidi Sénégal kerol Sénégal to ɓe cooda toon ɓe nawa toon to Dakar ngam yeyoyde ɗum oɗo sano lorsque ene jokki e mabɓe garten koye tribunal mo Ziguinchor ñawore sa mi wonande ɓe beddama e kaso kamɓe ɓeena ɓe ganduɗa ko l'officier ji tati taw kadi ɓe mbaɗama mandat de dépôt taw ɗin officier ji noon liggoto koye état de civil ne wonde des agences municipaux kamɓe kala koɓe jeeɗiɗo ɓe nanga ɓe darima yeeso tribunal mo Ziguinchor ɗum noon koɓe pewnata ko kayitaji jibinande ko wiyete acte de naissance ɓe mbiye juddu taw kadi ɓe pewnata ɗum koye dow sifa mbadi mbuñaare wonande ɓeeno hoɓɓe arɓe leydi ndi Sénégal kamɓe noon ɓe mbaali jamaɓe kadi to kaso hade ñawore mabɓe yaltoyde tribunal mo Diourbel ñaawi rewɓe nanganoɓe toon to Touba Mbacké taw kadi ɓe pewnano ko médicament ji ɗi ndewani laawol ɗum noon wullitina en ko catal pharmaceutique ɓe leydi ndi Sénégal ɓe tañanama duuɓi ɗiɗi e kaso lebbi 6 ko ɗin ɓe leloto wonde million ngaji 5 ko préje franc CFA woni ko ɓe jogori yoɓoyde taw koye dow oɗon sifa hutortoɓe woyofal mo Sénélec noon eɗen gandi jomin kewi tigui yoɓirde ɗum koye parentenoɗe keeɓa carte nanna hen wonande kay woyofal Sénélec yaltini communiqué on guilñande 16 ñalawma hanki o hande 17 sanga minuit ha fenma 18 ñalawma janggo sanga 6 subaka hay sa soodi natta haydara ɗum noon kala mo ganduɗa kerdi mum koko jogori walde niɓɓere yo sood gila e joni gila jamma arani so ari ɓe gonata koye golle
wawata nadde no foti natirde ni hen eɗen gandi hoore jagorɗo leydi Sénégal hollirino ngam yidde ƴellidde faggudu leydi Sénégal oɗo saha ma faw taxuji kewɗi no fewi ko fate banggue gueɗe dilloje e nder leydi ndi Sénégal. Orange Money kañum fuɗɗima ñalawma hande o fawde taxuji muɗum taw kadi ko kala envoi mo nelduɗa ɗum noon ma ittu hen chantage muɗum ma en garta e oɗon kabaru to Wourossogui ha hande de étudiaji élevaɓe hewɓe ne jokki hande hollidde mette mumen noon taw ko lycée l'âge ɓas ɗum noon ko hewɓe kay hollirɓe o bâtiment ko puɗɗiɗo bonde ɓe mbawata janggude hen ni wonde hen kala kono noon kalde ɓe kofi juuɗe mabɓe wondantaɓe kadi ko bone ɗum ko hakkude mabɓe e force de l'ordre guila tan e garnatuji ha e goɗɗum kamɓe noon fandare mabɓe ko yidde janggude ɓe gulliti ko laamu ngu nde wallataɓe ɗen gueɗe kala a ndewne laawol leydi Gambie jonde CEDEAO joofima Peɗeli Yahya Jammeh nde dartinta e kala saaha wonande kay hulɓinde ɓiɓɓe leydi Gambinaɓe e kala saaha batakuji makko e audio makko ɓoyata o arta e nder leydi ndi ɗum noon e kala saaha feddene jibine taw koye dow on sifa jonde CEDEAO to Abidjan laamago leydi Nigéria ɓe kolliti Yahya Jammeh foti ko deƴƴude deññal leydi ndi o badɗo exil guila tan 2017 nde laamu muɗum soli ha laaɓi to leydi Mauritanie paaɗen Mohamed Wulkada mo ganduɗa taweteɗo e nangal muɗum nangaɗo guila ñande asen nde ko wona ɗum ko noon tribunal mo Nouakchott oɗo sa uddi dossier makko ɓe guittimo e gueɗe ɗe o tumano ɗum noon nawnomo yeeso lawol wonande kay ko guila tan 2024 wonno on woni Jeynel Abidine taw koye société ko haalno hen on banggue o ɗaccitama ko wona ɗum ko noon nangal ngal o nanga ngala hande ne hedde dande makko ɗum ko caggal nde o haali e gueɗe mbuñaari kame corruption gonɗo e nder leydi ndi taw kadi koko ɓatti laamu ngu jeeyi sababu nangal makko gardiɗo landata Wassula Hamadi Wuld Sidi Mawlud e rima accitgol makko ko ɓuri yawde yaccade hande noon pelle kewɗe kay ne jokki erade yo accite ala kala ko wi haydara kala ko haali won haalnoɓe ko ɓuri ɗum ɗaccama nana jaaha boli mumen jagorɗo konu armée leydi ndi hannan Wuld Sidi joɗotima taw kadi koye nelaɗo e mbaadi keridi taw koye leyɗele Sahel yeehi noon koye mission jagorɗo affaire étrangére mo leydi Allemagne Zabel woni inde makko ɓe mbawi joɗodade gam yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate sifa nden kay kisal leyɗele Sahel ha tenti noon wolande leydi ndi Mauritanie jagorɗo taw kadi ganduɗa ko jagorɗo ko fate gueɗe ndiyam amala mittu Mawludu o holliti oɗo saha ɓe mbaɗi tabal manggal no fewi gam rokkude ɓesguji Mauritanaɓe ndiyam labɗam jarateɗam o holliti hitande ujunaje ɗe 15 ken tolno joni tan e duuɓi sappo jawtuɗi woni 2015 ha fayɗo Mauritanie wonno koye 64 e kala hen rokkama ndiyam oɗo saha ɓe jettima 97 kala Mauritanajo 2024 heeɓi ndiyam ɗo hen noon wonande kay yiyande mabɓe ko ɗo ha hitande ujunaje ɗe 30 woni 2030 ma Mauritanaɓe kala keeb ndiyam timmuɗam ɗom ka yalta ha laaɓa ɗum woni fandare mawɗo leydi ndi e hollirdemo kanko on jagorɗo ndiyam mo leydi Mauritanie jagorɗo jangde leydi Mauritanie o holliti wonande kay fofterde mayɗo hitande 2025 e 2026 laatoto ko nogasi jeegom lewru décembre ndu gonɗen wonata ko aljuma ha 5 lewru janvier so tawi noon koye dawal ɗimmala ko nogasi jeeɗiɗi lewru mars ha 6 lewru avril dawal tataɓal ko 19 lewru juin ha 5 octobre so tawi noon woni ko baccalauréat ko nogasi 9 ha 3 lewru juin ɗum noon ko noon ɓe limiri ɗiɗon gueɗe kala ko fate banggue jangde leydi ndi jagorɗo jangde nde hande o arti ko fate banggue o saaha miijo mabɓe kay ko sukaɓe ɓen janggoɓe taw ko réfugié ji taweteɓe nder leydi Mauritanie dokɓe toon to leydi Mali Burkina e ko nandi hen kala oɗo saaha ɓen sukaɓe ne jogoto jangguina taw koye systéme leydi Mauritanie natta jogade systéme leyɗele mumen taw kadi koye dow oɗon sifa mo holliri ɗum o
so en gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali sembeji armée leydi Mali famaɓe kollitti e nder fiyande taw koye ballala ndiwowa e nder diwan Buguni ɗum noon koye groupe pelle joguitiɗe armée ji taw koye fannu gacciya ɗum noon ɓe gonno koye ndenka convoi taw kadi ko carburant faade e oɗon diwan taw koye lawola kaddinam wondi kadi kolon jimba ɗiɗo hen nokkuji ɓe mbawi tigui wadde hen frappe taw koye ladde nde suuɗi ɗum taw ko ɗen pelle joguittiɗe ɓe kolliti ɓe jaltini hewɓe taw kadi ko walde ɓe derguiti toon armée ji kewɗi no fewi nden ka fin d'année taw ko police fawi juuɗe mum toon to legal bitegal Sabali Bougou taw kadi koye dadiɓe commissariat wonande commissariat Baraka Camara holliti e nder opération moɓe mbaɗi sagataɓe ɗiɗo BK mo 35 duuɓi 35 ne wonde BK mo duuɓi 44 ɓe nanguira ko fetelaji e kartusaji kewɗi no fewi kamen wonde produit ji kaɗaɗi eɗin produit ji ne hen drogue o saaha noon losko ene jokki hen gam rewidade pele koɓe jahanno e dow ɗeɗon gueɗe kala toon to région de Tombouctou ñande 14 nduɗo lewru heccanki o ko pelɓodiral bongal waɗi toon hakkude jenim woni fedde islam wol muslimina ne wondi kadi état islamique goto hen kala noon ne hollira koye jimadi mum ɗum koye caggal pittola jenima nden fiyande jeeyi sababu wasen fittanu mum goto e jeeyaɗo e l'organisation état islamique waɗi hen gañiɗo ñande 6 décembre nde koye diwan mo Gawo toonne kadi koye jangu musgu hakkude ɗe pelle kono kadi jeeyi sababu jangu ngu laatoyi wonande wuuro wongo ha ganduɗa jeeyi sababu noon ha daabeji kewɗe nawa toon jamburu goto wasi hen fittandu muɗum jeeyi sababu kadi wonande hewɓe gañi hen daabeji kewɗe mbawi tigui nawede taw kadi koye dow oɗona sifa oto goto dañi bonnede hen motoje kewɗe dañi duppede no ras bacca woni Mohamed Youssouf Baccoli ne wondi kadi e Ruqiyatu Dumbuya hanki ɓe darima yeeso suudu tumondu ɓe noon guitti dossier ɗi nelditi suudu ñawore noddino nden ñawore gam dossier ji mabɓe mbawa ñawede toon ndun suudu noon ko haalani ko holden kono ɓe kedditima toon to kaso kamɓe ɗiɗo kala naggaɓe waɗɓe ken tolno duuɓi ɗiɗi eko fawi e nder kaso ɗum wonno ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 23 kankon Ruqiyatu mo mbiyata Mammi la viscére o haalno koye gurdam ceerɗam e leydi ndi wonande hande laamu ngu ala kala ko waɗi hen haydara ɗum nanguimo dumbimo ken tolnande duuɓi ɗiɗi ko fawi ras bacca haalno koye mayde goto e dawriyankoɓe wonino hoore jagle ndi Ismaïla Boubel Mayiga ɗum kone maayi e nder clinique goto o joofi peɗeli ko laamu ngu sali o safro wasi hen fittano makko jeeyi sababu noon onne kadi nanggal mum ɓeɗo kala kedditima e nder kasso to Guinée Bissau gouvernement mo Guinée Bissau gouvernement de la République de Guinée Bissau oɗo saaha yowi kala ko fati dille mum ko fati catal taw kadi ko catal leyɗele kaaloje ɗemgal portugais taw kadi ko CPLP ɓe jowi ɓe kolliti noon ko ndimagu mabɓe yaɓɓede taw koye dow on sifa taw kadi yalti koye konngol jagorɗo gueɗe caggal leydi Guinée koye jon ko Guinée joom suudu Oumar Sissoko Embalo mo ganduɗa ƴettino laana mum ndi wowa toon to Maroc ne yabani toon to Lisbonne woni Portugal laana ka noon waɗino escale ɗon ɗo Bissau ɓattiɗo Oumar Sissoko Embalo wawin tigui jolde hen on noon nanggano to bowalaɗe diwoje to Lisbonne woni toon to Portugal woni so ene tawi hen ken tolnoye million ngaji 5 koppereji euro ma wonoye hedde milliard uji 3 koppereji franc CFA ko wona ɗum kono joom suudu makko hanki o kanko Oumar Sissoko Embalo kañumne nanggama e dow on sifa beele kadi loydo rewido pele ko fate ɗen koppereji mbawa tigui yuɓɓinede taw koye dow oɗon sifa ƴeewe kala ɗum iwi to ɗum fayi hen eɗin fannuji kala sumgoji présidentiel toon to Guinée Conakry 27 lewru décembre ɗum noon wonande goto e candidat ji biteɗo Faya Lassana Milmouna gardiɗo parti bloc libéral
holliti metti mum mawɗi no feewi ɗum koye mitin mo wanno toon to piita wuro ba wuuri hoore jaggaɗo leydi ndi ɗum ko caggal nde heeɓi toon fitinaji ha waɗi yimɓe makko gañiɓe o holliti so tawi woni kamɓe ɓe ngala fodde ndimagu wadde campagne mabɓe no woɓɓe mbaɗirta ni ɗum noon o waɗi o holliti ɓoyata maɓe jow so tawi ɗe gueɗe batti ɓe jo ɓe guitta koye mabɓe e ɗi sumgoji payaɗi nogas e jeetati ndu lewru to Guinée Conakry caɗele yilotoɓe tew ha hande ne ngakki no fewi e nder Conakry hewɓe e rewɓe duggoyoɓe kolliti yiyotako ala kalɗo mbawɗa yiide hen tew ɗum ko caggal jonde hakkude jagoɗɗo gaynaka kamɓe ɓen tefankoɓe buuseɓe teskede o saaha dabeje nadde lamorgo ngo ko caɗele mawɗe no fewi ɗum noon ko caɗele nden kay kisale kareji hakkude remoɓe aynaɓe ganduɗa dabeje kewɗe hande o ene goɗɗi kono kadi ɓen addoɓe dabeje ɗe a manki waɗede sifa e nden kay kisal taw kadi koye ɗin fannuji kala Burkina Faso Nigéria sappo e goho militaire nangganoɓe to bowal laaɗi diwoje ngal Bobo Dioula Sow ken jeenayo ko koninkoɓe heddiɓe noon wonan ɗiɗi heddiɓe ko pilote en kaldigal ne jokki ha hande hakkude wonande ha hoɓe leydi Nigéria kami AES ɗe leyɗele tati ɓe ganduɗa ɓe jonnani ten ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe kam ɓe nanguir ɗum tan wonande ko ñukidade wona yaade goɗɗum ko fate banggue noon rewidade pele koɓe jahanno ko uditama ngal demal joye mabɓe noon mbawi accitede taw koye dow oɗon sifa to Ghana hewɓe kay e nder cyber criminalité mbiyama teɓ koɓe capantato ɗiɗo Nigéria naɓe to wiyetego Kawsa ne tawi e nder leydi ndi tettame mabɓe capantate go ordinateur sappo e joyi téléphone taw koye funtoɓe laylati ɗanninoɓe yimɓe e sifa mbadi ɗi pewani mbiyen dañatma golle facture aji papiyeji document ji goɗɗi pop ko funtoɓe mbiyama teɓ o saaɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe leydi Ghana RDC Congo M23 caggal nde hutori doole mawɗe no fewi ha tetti guure kewɗe taweteɗe Sud Kivu ko wona ɗum ko noon caggal sifande wonnode toon to États-Unis d'Amérique wonno ko nayyi duɗo hen lewru ko wona ɗum ko noon Amérique holliri no metti mum mawɗe no fewi kono ɗo saaha rebelle M23 holliri mayatir caggal to wuro wiyetengo wuro wiyetengo Ouriya taw kadi o tawi Kivu no tawi e Sud Kivu koye nokkuji ɓurɗe allude no fewi kono hande ɓe giwani e ɗin nokkuji ɗum ko caggal nde laamu Kinshasa hollire metti mum mawɗe no fewi RDC Congo keddoɗen Emmanuel Ramzani woni inde makko Sahadari Ramzani Sahadari ɓattiɗo no fewi wonande Joseph Kabila kañum teeɓa sanga 3h jamma e nder galle muɗum taw kadi ko toon to Ngombe noon ne tawi e nder Kinshasa andaka noon to nawa kono aranimo ɗon wonande kay ko armée leydi ndi hewɓe noon kolliti ɗum ko biftede walla goɗɗum andaka noon ko jeeyi sababu o bifta taw kadi ko jeeya koye terɗe landa PPRD landa ka Joseph Kabila ala kal noon ko anda e oɗon sifa to Cameroun avocat ji Issa Tahir Mabakary wonande o lundiyanke gonnoɗo jaagoɗo e laamu Paul Biya caggal woni dawriyanke lundiyanke ha wi kañum ari yeeso e ɗi sumgoji jawtuɗi ɗo hen ñande 12 octobre ha di fitina mawɗo no fewi caggal nde wiya ko Paul Biya gagni e limore pelle dalil haqqi innamade koliti ko 60 neɗɗo mbara hen ujunnaje tato nanga temedde jeegomo gaña hen kono noon autorité ji leydi kolliti ko yimɓe nogas tan mbasi en pittali mumen avocat ji ɗin kolliti porti plainte horejo leydi Cameroun ko fate banggue nde ɗon dillere kala paɗen koye joolam jaberi jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Saraboulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawrimen ɓurtentide e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Faransi toon dey hankadi puɗodire mabɓe toon to jakka guinde mabɓe to hankadi e oɗo saaha ɓe mbawi hono ɓendinimde kay tawkal ko budget taw ko sécurité social wonande kay ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom ɗum noon ene wayno ɓe jogui ko fati kadi reforme ko fete kono retraite ɗum ɗon wonni taw kadi ko jakka guinde mabɓe ko ñande talatade sappo jeegom lewru bawte ujunnaji ɗon
nogas e ɗiɗi taw ko financement de sécurité sociale wonande ujunnaji ɗiɗi nogas e joggom taw ko premier texte budgétaire wawi kadi kono ɓellinede taw kadi ko ɓennina taw kadi koye e ɗumal taw 100 capanɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeenayyi piccal tati gila kay waɗi wono taw kadi ko ɓen ɓe garani wonde kono majorité o absolu wonande kadi ko ɗum ɗon e nder ujunnaji ɗi nogas e ɗiɗi nde ɓe gonno ni kono on teska tan oɗo budget oɗo sécu ɗum noon wawi kadi kono yowde wona kala wonɗen gueɗe ko fati noon réforme ko fati kon ɓen taw ko retraité ji ɗum noon wawi kono jaɓede taw kadi ko jaɓɓe ɓe koɓe temedde ɗiɗo e capanɗe nayyi e yimɓe jeɗɗi ɗo ɗum noon ɓe jaɓani ɓe noon ko temedde ɗiɗi e capanɗe tati e ɗiɗo woni ɓiɓe kadi ngala hen ɗum noon kadi ene wayno mbiyen tan victoire o taw kadi ko kanko gartiɗo hono jakorde leydi hono frère Sébastien Lecornu o wawi kadi hono tedde ɗum e ɓeɗo kay wiɓe ɓe ngalaki hen ɗum noon ene wayno o joguima kay ngol ɗon polko wonande kay taw ko landa socialiste ko wonande noon ko fati toon ko accord taw ko union européenne kañum e Mercosur ɗum ne deyi woni han kadi hakko poɗodiri hakkude Paris kañum e Bruxelles France noon yiiɗi kay ko yo ɗum kadi taw kadi ko yowe ɗum noon taw ko woote o yowe kono noon waɗi kay poɗodiri no fewi nodi hakkude Bruxelles e Paris wonande kadi ngal ɗon nanodiral taw kadi ko wawde kono wiyede ko taw kadi ko libre échange ko fonno wonde kay siifede taw kadi kan kadi ko définitivement wonande kadi ɗen leyɗele ko Amérique latine en fottuɓe toon to Mercosur Emmanuel Macron noon namdima yo rapport waɗe taw ko woto o taw noon waɗata ko ɗo e mayi taw kadi ko yontere nde to de Bruxelles kono nde commission européenne o e kadi e yoka e ɓeɗon terɗe taw kadi ko mbi kañum ko ngala hen ko wi ko toon to Strasbourg ene waɗa voto ɗum noon a wawi wadde ñande talata 16 lewru bowte ujunnaji ɗiɗi e nogas taw kadi koye sur les clauses taw kadi ko sauvegarde wonande kay mbawa kadi taw ko rento ɗum fewi hani ɓe wawde oftude kadi taw ko ɓen remoɓeɓe taw ko Europe naɓe ɗum noon ko ɗum waɗi noon wiyede noon ɗum ɗon noon ko oɗiɗo kay haalaluji ko kanƴiɗi goni koye hakkude e ɓen wonanɓe ɗum ɓe e ɓen ɓe gonnani wonde oɗo kono dossier toon to leydi hono Russie wonande kay kono autorité ji maɓɓe ɓe mbawi hono bayinde ɓe mbi hono dossier tawde ko wel wonande kono tawde ko radio télévision mo leydi tawde ko Allemagne wonno toon e kadi e wawde wadde golle mum e oɗo sato to e nder leydi hono Russie e ɗo wayno de ɓe ɓami hono pellital e wawde wiide wonde kala ɗum noon tension ngaji hono baɗɗo toon diplomatique hakkude Moscou e Berlin ɗum noon taw ko fati noon e conflit mo Ukraine o ɗum noon ene wayno e oɗo saaha noon ɓe mbi tan ko leydi hono Russie ko yoɓe dartin kala activité ji kay yimɓe mbawno kay hono wadde toon yoɓe dartin ha laaɓa cer to leyɗele kono dendude Amérique ɗo toon ɗo ene wayno hakkude maɓɓe kadi toon e Serbie wonande kay taw ko estum Donald Trump kañum de wawi kadi kono wiide wonde kadi kañumne ko yinno wadde ko projet taw ko immobilier taw controversé wonande kono toon to site historique noon ene wayno de ko ɗum noon toon taw on mbiyata kono Jared Kushner bajjini ɗum no wi wonde kañumne hayti wadde oɗo projet immobilier gono toon to Serbie ɗum taw koye plein centre de capitale Belgrade wonande kono site historique o ɗum noon waɗi projet o ene wawi hono riftam toon wonti noon ɗum noon ko pour affaire kam hakkude taw kadi ko gouvernement o serbe o e ɗum noon e wiide ɗum e oɗo saaha kam ɗum kam riwtama ha laaɓi Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum de tongguɗen e dongre taw kadi ko jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsanou Oumar Mbodji gorko mo Sar Ndongo ngam weltare Ayaw TV ngam weltare Ayaw TV Alassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi ɗo yeesalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena